Dere aba mi silmina ke do modon mi jabbake on diga sare GBS TV min don tawe der Berniwol Douala hander lesi Cameroon kiki de jamdi jenai wakati shirya medin ka jawleru hirde banowa en tammi wondugo hande ko larani e ko duddini cerle der kilantaji hande bo ngondi be kudidirabe am telimbe hambe tammi den hirdugo gambe famtina en dede ko larani horewol ngewta meden tawete be ndu lesi Cameroon wonbe yasi lesi on fumo don on jabbama on gadana ma barka be kiki de rewelde de ngondi ton be amin der shirya ka jawleru hirde dum min mo modum Safia Sali yeso seda bo min tammi mabbutugo lamba yewnu min tangoyte lartugo shirya min jumbare jamdi sappo e jemma on en jabbama gal jungo am nyamo Mamadou Dalailu assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Safia Sale la robe DBS on jarama inshallah yettama ko duude bo mi lotto gal jungo am nano Abdoukouma assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Safia Sale nyalli jam e hetti jam alhamdulillah hande bo be nangi haddwa lama e ajam ko baraka be kikidere welde Mamadou salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi nyalli jam alhamdulillah jam no fatude ma nyube jam ko dume ni to baraka yettama ko duuda e ngitti ummatore men ko duuda kala altinefu ngadana be baraka sanne sanne to be goni fu saaro e mede dadirabe meden granabe barka be larugo en gettibe ko duuda be tokkitan larugo DBS on telewa ko lowa kubaruji fere fere de di teleji fere hollata be demle mo mode musin don de pamaton inshallah kedite ami inshallah inshallah abdugo mami tema ko duudi mi yetti Muhammadu Dalailu derirabe ngatane min hakkilo on nani de de hore wor hirde meden hande enen bo fodde ko den mi andi e wodi ko abdugo ma taskani en kubaruji hande abdugo ma ko taskani da en nam safe sali der min ti sedda be jawal en keban kubaruji men cidimde de mi hebani en der lesdi men Cameroon ha nokkuje fere fere kanjo en jambe reji jojet be mari en dene kolla en kubarul aranol do ha fatude men Douala nam nubel kongo mari e be jojet bismillah jare ami ha fatude Nubel Kongo na am do um fatude Nubel Kongo sa fe sali ha da fatude Douala didaba do alare um jawleru la amido Abubakar Bako o humpiti sarake en lam lam be fere fere gam be gada jonde ha daldal mako ko wadi sa fe sali gam wodi jaram fere wangi ha so birabe meden sipobe jaramji fere fere do to wakkati ma de jaram mai wangi andi enen julbe ko dum men hani dun lata dun halal to halal woni futon gonde to haram kam en daya ko moy andi dun to diga jaram may wangi ha Douala do ko balezi Cameroon ay be mari ummatore senditake fere wi jaram dan dan nandi be giya dulbe no kulan dan kambe kambe saydaki be kulan ga hatun o windi 0 degree alcool hatun ma holli alcool wala der o wikinta wikita wala der amma dulbe yerdaki to be may marbe fatude be compagnie mabbe ko si alkawal be darwidi be lami do bako be bidiga be hauta ummatore kanko ardani julbe Douala diga humpita ummatore julbe banal lami be jawro en fatude lawan en be lima be jaldira hatun gabe famtina himbe be fistana do en dari do adungal imam maliki ardani do julirde mawde Douala be bolwi o wolwi o holli nafuda jaram may da adani be jaram mabbe bolwi be bibe fotay be wara ha julbe be gadana be ko wikinta be da derol ko hollata do windi ay dum halal dum holli un jaram halal leddi Cameroon fu jaga leddi Cameroon andi hala jaram diga lesde yasi da wari en dari modi be tilimbe en dari be shek em be tilimbe ko mo wolwi holli nafuda ma en dari goto mo meden Musa Useni kanko fu hosi dan o jogi ha jungo wi dube o do yarada wala problem wala dan karam dan dum halal en dari bana dubbe saraki en be shek en bana shek barik e lari lami do hosi bolide mako wita ummatore men julbe hultora o do ewnita lami be do jawro en do be limabe kota fatude mabbe ha julibe wagina himbe be wasabe be biya jaram do dan harminay dum halal potudo fu yara yara den fayenta hatum e bolwi e bikala himbe ji fere mabbe nyawji fere fere bana jaber ku nyandu nyaw sukar ko lati bana majju sai be darta be doftaju mabbe do dum hani be jara dum ko ta be jara gan sukar don sedda ha der sukar do dai amma andi dudde yarata ko je de sukar gan hala nyaw to en getti lami do ba ko be hosugo alkawal walitago ummatore makko julbe do yi hobbe himbe do ha ini do hala jara mai kanjo do hauti mawbe Douala fu de ko artani ardani kautal conseil de chef Douala be Serwes kanjo hauti be wolwani be lima be kolla be daraja jaram do tabe kultura be soda be jara enen bo don ewnito soro be jaram may do be badito GBS be garagam be gada gengal mabbe ha do
e badut e gara fama anda nafuda jaram mai dinga sodugo da dari sarawne arab e fuyahi to en geti ko ajote en jehan jojel en nana bolide jalibe hato mabbe be limam maliki be liman somao to kora abdurrahman en jehe manane ko be biata en doton mani shalla ala kaucha do ni ala halak ude do ko halak ko na halak insha Allah kan je na hauti lari bo hunde bai na halak na haram halak ko insha Allah wala ko bi ya dai bai yara da ko bi na wala ko insha Allah ko tai du yayo hunde din dani wai kan ju ne be ko lin da wai ko puta ka kami yeso yimbe bo be kolli bi ati wai lari liman central be bondi be mudum ala ala ta talafia be ngandi men kewni men bo ngari bi pose question wi e noy hala nyawbe bo do maran diabete bo maran tension bo do maran bo AVC docteur bo do wi ayo ta hoedo koedo do ya ta bedo amma o jabiriam do odo nyawdo amma o hoyi o tay diko ho a do kanana ka ko jabiri nyawdo jabiri habda be men sim ko ho andi diko gotel ta amma sukar wala handa tu ko do wi amma wala wata be ngada sukar ka yo du wala alcool bo hatna famri ono fo don temoin de man dibes on dari on nani yettum akidi alawrin dem alawrin den sen pere yitti sen modo bo on kambe ne wallugo dem ngal fulde alhamdulillah do fulde trip de masid ni ni fulde do ha UNESCO do kadde wurtina bindi man fukun amma e don jofi dum non e to e jofi bi ko kebata kaye bu ngarata goddo kullu ha sare bu do wolan ngel mabbe français ko dai français ko do lawol heban ko jengo heban an ka haddu won de ma de do tabi nan de laba amen geti limam somao be liman jiha dwala en geti be ko duda be fistango en ko larani nafuda jaramba be nafuda wol goddem gal musinangal ha sare amen tokitan kubaruji men ni damud en jehan jotta fayinta ha Adamawa lezi Adamawa gaundere endara ko sali haton nam do un Adamawa gaundere be gadi jonde ha sare goto ma meden babiro men mamiro meden Alhaji Usmanu Abbo gandume gan jonde be gadi de jam'iya wa RDPC Safe Salibe Muhammadu andi der balde sedda garande en tammi wadugo subol bawuro en sudu towndu yeah. En biata senatorial ha dwala ha lezi Cameroon kan dudi hewi andi kala jiha fu maran horejo ardanto do no kure mabbe ko doftata hala subol ma nyande ma to hado be gati be lamini gotuma meden secrétaire adjoint ha présidence de la République Alhaji Mustafa Mbaraka bieten en dari mahabuli de mako wi baraka baraka yetti jagodo lezi kamero yetti ummatore gaundere be Alhaji Abbo be lutube fu ardani be RDPC haton o wari haton gan o hawra be mofta be wolwina be dabaroje de be gatta ha be nyama duddun suu en dari goto me Alhaji Yunus Isa Marakan fu koko fu andi o membre tutule RDPC ha Adamawa o yaldiri dudbe ni jamiya wala dutu bawo Ali Bashir be fu mabbe be yaldiri ha dal dal sare goto meden babiro me Alhaji Usmanu Abbo gam be darawido be gadda baroje mabbe no be gadata ha be keba suul may be nyama ton jurbana bieten be holla planji mabbe andi ko mo jotta taskoto kala jamiyaji fere fere fu don tasko wakati may fodde ko baddo to be ardini goto chef de campagne ko bo mawdo campagne hanu kure ma hawre be darawido be gadda baroje mabbe kanjo en getata lamido pol biya be ardingo goto meda Alhaji Mustafa haton ha Adamawa en gitibe be gudu be wadugo jonde tilimde ga wadugo dabaroje tilimde heba be gadano be nyamirta ha be keba himbe mabbe dudbe nasta ha majelisaru tondu ha Cameroon ko en biata senatorial 2023 je warata do en gitibo awal Muhammadu be lildango en kubaruje tilimde mi yidi en ja en nana bolide Alhaji Mustafa maybe aja astajam julde ko be biata en doton mai bismillah rataru na subul irim je wadi no sali na bo subul je darna takala subul fat on andi du didi tati warata min be subul je burata je min do ada jottal amma dole ha min heba min subul je warata 2025 do wadi na min no yidi se min fudda diga jotta den min hultorai gam to min lari no jamaaje hauti koy no himbe Adama hauti koy laru himbe no hauti den ko himbe joni ha parti fere je wonde bi aminno don der mabbe wiata be hore mabbe e tawi dikka be wada ko nafata Adama wa mi wiata moy be moy on lari be fe ka be hore mabbe be eggi
amma mi yaccawon wodi je e gaje do andi ha gonga woni fotay mi wolwaje tangam election o taita won min rena min lara ko salata amma ko wodi kam on andawnde gotel kam ko min resi ha yeso amin hasugo do hunde gotel min resi ko nafata adama wa ko nafata bikkon adama ko nafata tani rabi adama ja kanjum min suglani chef mission lorna dum be hausare bole mi yetti mon mi do yelani election warande je alaji abbo usmanu hokkiti umri kugal man wadi hande be yallirki ministre Mustafa ha der Adama der Adama hande salan election senatorial je nyalde sappo e didi lewru mars 2023 e tati do salan do khairu e ke mido mi yidi bo mi yetta umatore Adamawa kata kap be vallinde be valliti min ha moftugo njawdi duddi heba election man sala de jam min ala yaru en yalande may ko dum e sala ha jam ha lesdi Cameroon be lesdi Adamawa en getti Alhaji Mustafa Muhammadu Mustafa be ajaru kayya asta julde en getti be kruda be awal Muhammadu ha Adamawa en tokkita ko baroji men jotte en wurto fahinta haji Adamawa en dilla ha ci jiha hirnange lesdi Cameroon en jema fuman en dara ko sali ha tun fahinta bismillah Cameroon ko en biya ha US kala andudo fu en jando en daran on kawtal bi etengal Ahmadiyya Muslim Jamaat wala mo anda kawtal may ngal wari Cameroon duubi duudi jotta be wadi jonde be kala hitande fu be don jodo ragare hitande to wadi bawo lebbi didi tati to hitande hes en atibe do wada jonde mabbe do on jonde yebre joena yebre diga ko be duubi joena diga ko be fuddi wadugo jolle mabbe ha jihaji fere fere kala hitande fu be don suttaabe jodoto amma hikabe subti alesdi fumbot fumban be jodi ha ton be gadi dabaroje mabbe be gadi be wete ko wakata bilan ko sali hitande salinde ko dabaroje be darwidata de hitande warore be humpiti ummato mabbe gobbe jihaji fere fere be nokkuje fere fere ndari horejo mabbe bi'etedo Abdul Kalik Nayak kanko ardani kawtal mahalesdi Cameroon yaldiri ha tonbe ummatoje fere fere be president kawtal may Alhaji Bala be dudbe jogido bindirgo may bi'etedo Umaru Adamu be fuma be yaldiri ton horejo may Abdul Kalik Nayak o wolwani be hokkibe dabaroje be nafuda dum kawtal may wadanta ummatore en dari pukara en bibe famarbe fere fere wari be dursi Qur'an al-Karim kawtal do ngado walito hala famu godina islama boddum tokugo Muhammadu annabijo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e don jangina dette mabbe be Muhammadu be don jangina kujeji sunna no hani goddo tokira dina hani bibe men be ummodo be dina islama der hore mabbe be anda dursugo Qur'an kanju en gi pukara en fere fere de lesdi fumayal diri da jogido bindirgo ma Adamu Umaru be wolwani ummator be waggini be en dari haton ma lamido fumban fuyal diri haton en dari be jogido bindirgol gouverneur horejo US fuyal diri haton dudbe ko mo hosi bo lide gan yettore en gi ummator umake garwa be toa ya hunde duwala do be umwake balmayo wala to be umwake do bon horejo derke en gondo ha majlisaru ko assemble kanko fu o yaldiri gan doftugo derke en holla be don gondi be kawtal may ko moy tokangal heba fama dina mo boddum islama dudbe umwake diga nokkuje bana bangureng malantueng nokkuje fere fere ha lesdi fu manbe jaldiri gan yidde kawtal may gan doftugo gal gal yaha yeso yeso ko galanteni Allah yara kawtal mabbe yeso yeso dembo be jogo amana be tokkadina no ko handiri heba be yara dina islama yeso yeso en jehe manane mbolide yali bira ton ko be zante bismillah ko waddi min haado min don wondi be mabbe be hoguli min daano ko be huwirta ndabo no be wadirta sadakaaji mabbe ndabo no be wallirta atime en ndabo no be hokkirta yime jolurde be fuddi hokkugo min sadakaaji ko duudi alhamdulillah min yetti do man baaman be hokki min gaawi alhamdulillah min yetti do hebbo gaawi man baaman de maatir min kenda moftorde amin be re ko min warata to min taski min dawri min ummi min tata min wari min presenti lesdi amin Allah hawru hore amin yaru min yeso Allah hawru hore kam rupat yaru yeso Allah accu gondal duniya be lahira
tasendindir julo be julo en maditina bo ma jusa en ha kombi men gam ha en heba en mabbitana be hore ndabo kawtal amin ko hawrata dammude l'école dammude julurde dammude école be jamata do kaado be jamata do julo ko moy e be tawi billa woni pat be waran dabare be billita himbe kanji mon waddi min haado min bo min hawri julde be mabbe mi yetti Allah takdoyam mi yetti annabijo Allah mi yetti mum waddi yam haado ngam dalila mako waddi yam haado mi yetti bo himbe sappo be mi tawi mi yetti julbe Allah lutube min yetti president Paul Biya inna dina inda Allah islam wato innamal mu'minuna ikhwa wa aslu baina akawaykum Allah sen do biya hakkunde julbe be julo dum dewedde da won baba go dada go annabijo sallallahu alaihi wasallam do biya yo wato ta doila julo tawada mo kodme ka ko mo julta ma yonki fu en da yonki ta tonya yonki ko da dum gaduru on a en aki a en andu to na du tonyima to tonyaima ta tonyamo tawada mo kalimaaji kalludi jago dibes kam yettore tilminde sey Allah min fota min yetta mo bani min timmina sey Allah ngam min do laara tata dibes be wala fulfulde kujeji fere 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 je welata je hollata julbe sakuma fulbe kam dibes kam wangini fulbe haaliji kamarun gabaada bo haaliji fu Allah yaaru en yeso Allah bo beddu jawdi Alaji baba Amadu min yehina ma ko fu wadi ndidi e mo andi am ha mi imani mo gimol fere ko la arabia mi bi mo Alaji baba antakan nujumi Alaji baba antakal baharu mo hidi fil buhuri mi bi Alaji baba in ra'aita nasak wato taye sare mako wato kasugi farisa annasu fi dari kasugi farisa wi sare Alaji baba atawa yimbe ato to misal bon lumo faransa amma misal on de kan en getti Alaji Adamu do kanko diga lesdi sabongida o wurtoy sabongari o wurtoy o wari haton fugan yidde kawtal may amadiya muslim jamaa Cameroon Allah yaranga yeso yeso haton be don habana hala daytingo se foddu de mbobe gidgitira be daytina way tirgo kanjum be habanta Allah yarabe yeso yeso be jogo amana en getti ummatore fu ha lesdi fu ma safe salida ko mi habani en be jawal insha Allah summa amin abdu goma ayta ma ko duudi be kubaruji mada sahidi derrabe en dari de kubaruji abdu goma danin en getti himbe be jiha wela sebatto wela adamawa fombina hirna wela funange e hirnange jiaji lesi Cameroon di fumaji en kofne derdirabe bambirabe dadirabe laroben e bo hande abdu ko ma en andi Mamadu Dalailu Bakoboba kanko latti mallumjo meden galdemgal fulfulde e wodi ko taskani en hande e hande bo dume taskeda Mamadu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kadi bo muslimina ke do modu onu larobe DBS television mi hofni on yelen on khairu mo waden on barka e larugo wato television meden DBS ngam meden biyanmi inshallah yo kadi yamol hande bo hande taskara meden binde jangen fulfulde na yamol gotol wadi min ngolwi bolle duddi haddu yamol gol goddo yami na o wi nombe wa ngorga wirete fulfulde mbewa ngorga ono yami no be biata ngay fulfulde ko wadi yami do bo ngam hausa en do biya bunchuru to don majum o yami e no mbewa ngorga wiete fulfulde kadi ngam majum kadi yamol mako do mbewa ngorga do wi ndamdi ndi kewal damdidi ndamdi ndi kewal damdidi do woni mbewa ngorga e fulfulde an jamdu jamol gol anana afama nde wore e kadi ngam majum bo nde woni o yami mbewa ngorga bo sen tokkita njaayes der maka e nene to mbala mbolwanten bo mbala ngorga bo kanga bo no biyeten njawdiri ndi kewal jawdidi njawdiri ndi kewal jawdidi e non to nagge mbolwanten bo en biyan e ngari ndi kewal gaidi malli bo mbiyen yo kalhaldi ndi kewal kalalidi kadi ngam majum to njay yeso bo kadi hande to gertugal bolwanten bo mbiyen asgumri ndi kewal asgumje de wato en non majum to e ko nandi e majum kadi wod bofol ngol ngaeten ha der bolide meden to en do bolwa fulfulde e ko woni bofi majum hande goddo biido asgumri gertugal e kadi ha wiigo asgumri gertugallo
a besdi gertugal lo ko be zaino wala billa ngam dume ngam asgumri nagge wala asgumri mbala wala asgumri be wala tawi asgumri ni mo wolwanta kam andi gertugal bolwanta ngam to awi asgumri ni min andi gertugal tan bolwanta wala hunde fere wirete asgumri to luti gertugal dum he anima en non kadi hande to goddo wi jawdiri mbala to awi jawdiri ni min andi dum mbala on woni jawdiri kadi hande awi tan jawdiri nagge ko bo jawdiri ngeloba ko jawdiri ko nandi e mudum tawi jawdiri ni min andi mbala bolwanta to non non majum hande bo e to goddo do wi ay wato ha e wato duhaago sirla duhaago sirla hande to awi mi do duhoni min andi sirla doto aduwata ko e finere walu aduwata ko to golum banni e to awi sirla ni min andi sirla tan aduoto ha wi aduwaago sirla en non kadi kongol gongol bo wiigo curde yite kadi hande to awi curde ni min andi daga to yite curde ummoto hande to yite wala curde ummatako curde do he anima ha bolide mara curde yite do ustu yite majum en non hande bo wiyobe don pade koste to ay pade ni min andi koste faddo to pade ya wota pade a yowa do hore mara adu ya da to ay pade ni min andi a koste de goni e to non non e wodi wiyobe ndiyam do toba a ndiyam tubata ndiyam ka tubata yende tubata yende tubata ko ngam be français mabbe do biya il pleut la pluie nasaren français ko en biyata la pluie to ngam majum en biyata yende yende don toba biyata ndiyam seto dam tobi timmi to a tabbiya mallibo ko dam don der no hunde wonde do kam a wolana ndiyam a wolandi amma to dam tuba yaaki man kam dum yende biyete to ha yebre di dabre bo e wodi kongol gol saggitinen bolide sedda bana hande to en bi daldal lo dum nokkure hertande labbinande kanyo en biyata wato daldal to sirata en do biya dandal sirata no kolen kambe biyeten dandal kambe biyata to nonon hausen bo do biya dandali fulfulde bo do wiya daldal en pami en bi sirata en biya dandal hausare wiya dandali fulfulde do wiya daldal e wato kongudi man do dido nandi dum do wootira bo amma fulfulde ce ko tira dum do etorgal hande to awi bargal kewal barde bargal ngal kewal barde de ene to awi bangal ngal kewal sembiya bangle de eto hande to awi daldal bo kewal mudum daldal ngal kewal dalde to bani majum e ko nandi e majum eto amma to awi njairi ko biata éclairage njairi ndi kewal man jaaje kanyo biata éclairage hande to yite hubbama njairi wangata no kure man do kanyo biata njairi kewal man jaaje bolle don nastotira hande bana sirata en fulbe hausa en dum bolle man do guotira do nastotira hande jonta ta hoci kongol bana butu tawi butu ni dum kongol pulfulol amma sirata en do kutinira dum e shuwa en ma do kutinira ngol amma dum kongol pulfulol kanjo en bi dido ngu indira ha der wato bolide majum to hande en jani yeso to e to awi kongol don goddo waddi fingo e finago o yami dum hunde worena fingo e finago fingo e finago ko bade didi certude perotirde fingo kam dani do finata hande to a danake riwtal mudum fingo ewa mi o danake o fini finago bo hoccugo pinari fino e gidde mudum kanjum woni finago o finake fandu finordu fandu man do wi'e finordu ko der man bo pinari to a wooci a wadi bo a finake to ene non majum bo fingo bo wato dani do en bi finata to kadi ngam majum bi dum kongudi fere-fereji to ko himbe nyamranno nane wodi ko himbe nyamranno nane be do bi'a dum le'al kewal man le'e kadi der majum dum ledde be ciata be ngata nyamdu der majum himbe nyamra kanyu do bi'a le'al kewal man le'e to wodi ko mabbirano kanyu be do bi'a nyorgo himbe do bi'a mbedu kanyu be mabbirano do jodi bana mabbode kanyu be bi'ata wato mbedu ko bo bedi malla bo nyorgo kewal man nyorde kadi kanyu be mabbirta e to marori be defi bo wodi ledde de be ciata be do bi'a dum kiribal to gotel e to dudde bo bi'a kirbe wato ledde on be ciata cewde ni do bana sokaliji amma nastan der hunduko be nyamra marori kanyu be bi'ata
kiribal kewal man bo kiribe to dum do be do ci halide dum do jodi bana kuerni be nyamarano nane e to hara garol bo wodi kongol gol be yami noy biberon biberon wirete fulfulde ko be jarnata bi kon ko sam be ngata der man o biberon do dum do wiye gurumusel gurumusel ngam goddo yami noy biberon wirete fulfulde gurumusel to min kaadi do hande bo e taskara meden kam bolwen binden jangen fulfulde on jaraama inshallah muhammadu ayettama ko duudi fodde ko nasten jonde meden ko larani ko duudi ni cirle der kilantaji cotta mi yidi mi yara en jihin nanin taki yara de sanda boro yimdani ko larani munyal allorto den be nanta arishi bismillah Sera mayo, itavi bingel debo, mi meda imi yamo. De alava di mi imo, min kambi volva naimo. Konde mi andamo, sanuma da debo. Ngam afotani yamba na madami te faino Jodi zebi ayam anbono inde mada Sawani sanda general gimo fulbe Minanino inde mada min inde amjamila Jamila zebi vima min kam afotani yam Mi anda no mi wata, mi anda sare modon. Gerdi, aseni yang bernde, to Allah wadi gedalmen, enandule.
fijirde mami halamada odum ko gawi ta min mami wadi wolde walu wolde mada Dedrabe en alortake en getti sanda aboro benanta takyari mako tilimde abdugo maimi andi wodi ko besdaka so sema so biraande honnama ko duda diga mayo dalle mi andi do lara en jotte ngam sanne sanne be gimol tilingol andi be wi'a gimobe ma do wazo der gimol ay do wazo tilingo wazi ummatore hunde mai ko bolwante do mai diga ha muygal dum fuddata sa fesali nanni to gonga to feure diga amuy gadum fuddata to ayita wari do lawo lamgol ayde amuya debbo bana sanda boro do wi non do wadirte a jamamo hala saro e makko to be yerdi o yarama sare a wara ton amuya tamona do lawol be andal saro e makko nanon a umoto non mere ta goddo gonga ya ha natira dammugal yeso ta natir bawo natir bawo do na goddo gonga to en gecci sanda boro ko duda safia salimi no men horewol gewti men mo hande inshallah inshallah abdugo ma ba biden e bomi yamete hande ko duddini cerle bana der chalaje feure na feure duudi safia salimi ta foti besdana en sedda na gantu feure duudi sergal waran bawo to gonga don ananata fitina kala to gonga ka woni par atawa jayngol do jayngol do laabi ko defu bana nange wala hunde fere ta tawi debbo be gorko don jodi jam gonga do hakunde mabbe amman de weti fu anana hawre holo feure kanju woni arande mai to gonga woni hakunde teri jirbe gorko be debbo min kam minuma fitina fere bana awari amuyirimo be gonga do atokita gonga mai tawaru amuya diga muiga wiya amari sare de horema bo ha saro ma gonda wiya amari mota mercedes 300 bo baskuma awala ba anke ama wala koste mere bana abdu goba gansata a wi'a gonga ma ta talakajo a wi'a ta bo lawol a wi'a bo to limsa sorata ha lawol to bambe gadata a wi'a ma minka haydo mi soran mi sori to to mi hebi hande bor alhamdulillah riba anto on temere wo riba am ta yahu hokka sana aka medai wadu goma de andama haton kandiga haton feure fuddoto a wi'a debbo an a huwa ha ministere doftajo bo dun non dum pada anda do wi umo gonga yo mi misala mi sana an kaza saro e amboda to be talaka tayu taya ho noddu inde alay baba haton wala ji isa mara wa wi'a kambe woni saro emma dan kambe dum andi be cede ta yami bingel a wi inde mabbe bella on hokkete on yamata ma mako sisi doni dongal habbete ngal to wi u gonga e wonu inde saro ma ko sipo nyebbe halumo ko biriji ko tinyere bana lumo tinyere do tasem tirdum gandala go wadata dala sappo to ko moy no Allah tagiri mo be sana'aji de Omari to min kam ko mi yi arande feure wadata cherle julde kilantaji diga muygal bo dum fuddata kanta yidi debbi do debbo diga muyata mo do wi umo gonga ko gotel ta nyukkimo dembo atefira mo no handi o tefire aya ha sare saro e makko silmino a jama dungaire mabbe den on gewtida de ko wakati ko gewtida to yerdike on gada hunde amanta je hete bawo bawo bana modi bo jallo yugo to da ko fuddirta ta safi salimi andi ta to mi duddini fu mi timin nay dun diga hokkita bani ika ko kete muhammadu gam mi andi e mo taski kanko fu mi andi wodi ko besdante dum mi duddini bononda ha waddugo cerle to wa alaikum salam wa rahmatullahi safiya useko mi yetti on e to hande bo min dum bolwa hala ko duddini cerle hande kilantaji e to kadi abdu wadi wato tobbere do tobbi arandere do wadan mi wolwan
tariji didi bismillah arandi do goddo dida bare man do amin bolwando na eto hande a jammi mo jamol ko duddini dum o wi ma fewre e banni majum fewre e dab arandi man kam ha worbe enen jahobe muño ya robe enen jaadata e fewre to en jaadi e fewre fewre bo fulbe don biya pargal do danki ado dogga do sama to somi wa yibbida be ma funde wore wubaleddi amma gonga ko bana hunyare de yata de yottoto hande yata konde wala ko sargata de allahul hande goddo to yayi wodi tarihi fere be no ngewta derken no ngewta mi do salo mi dari mi hediti wodi derkojo fere o yahan muyugo to o yahan do abdu o yaa o ho ya pade ngu ari ko entini hore man dudugal ni do bantini o yaa o ngu o ya gesner ko wa telephone iPhone dume je buri cede do boro million do iPhone 14 na mo ya to Pro Max o jogo ngal o yada debbo to laari mo do sauta non non o yaa o ya moto dam labngel tal bongel o yaa o muya be man o wiya je mako debbo do laaro wi ka hebi gorko aa be muuri be pamri o yaari mo asare be ndari o yewti o wi o waran o wari o muyo dede ko moftino o bangri debbo yotti der sare wadi nyalle didi tati yi ay poete nini go te yamata mo min ka debbo ay tinini a fadde tono to waran no muy galgo o yamo kay je wayne mi hoyino mi hokkiti nay to yi gesnera borna no ta dora go kay je wayne mi hokkiti to telefono go je wayne debbo min kam jodata ko mi jodata nay sanadi gotel ka sababu sergal wangi hado to dilli do ko mi nani be do ngewta gotol gol mi wi mi wolwan do am do bo min man bolwan do ni hidde ko wada sare ha mi wada sare ndemi muyugo mi fewai ndemi muyugo do mi yotti yaaki man bambe mi wadan no abdu bambe ko a wolwi hala bambe kanni wadi semi lorto do majum gaimbe anda bambe mi huwa sana afudo mari daraja mi huwi bambe abdu wa tasha tibati wadan dubi jeego jeedidi min do banta liddi der panieji min ngada do mota andi tibati wuro liddi to liddi do be garata be choda daga hadu bayam saleman be cummoto be jaa tibati be jaa be chodo ya liddi be kabbadi der silaje be biata panieji minin eftata di min ngata do mota savien be jaara de ngawndire silaw woto futo be defti be do joba min boro didi e reta boro tati boro nay yake di do mari daraja ma baw do di lesti on mi muyi debbo am de mi do muya mo soppirabe mako njayi bi moyo ko awarata bambe baba do bambe mere sakitido to ko awarata e mako o wi min ka bambe man ginmi fak nay wala ko be kabda e mako o wi bambe man ninginmi be kabdi abe ciottina kilo mako do am wala no be o wi bambe man ginmi o habdi o habbe chali to o noti do bambe man o yidi ha alla wadi ya da moy goma awi bambe ko tana mi yetti mo bambe man mi huwata ko fode ko ayo yami ma wi o nani de a don huwa bambe o woni o yetti am o wi am ngana ko fewre o yetti am da ko be do wi am ko bambe o do andi ma nana nas de be yetti mo o do yami hatasha o do yami ka wayi no afey mo jotta na ya semti to fewi no moni mi semti mi wi mo banni man o do andi ko mi huwata da ko be wi mo o noti do banni majum hande min temo dubi sappo abdu min non gondi wala billa fere wala ne be ngara no wi amu majum non kam tammi ma ruwani wobbe kate akama ruwani do wobbe karu tan be sakita ke warti be bo be gala non ni gan hul hadu gomo tawo ya ha be bonnana mo hande bi ko ne min mardi mako to do tari ko laare ndo hore am en non no bollo en bi en jaada e gonga hande to a yaadi e fewre nen gi tari arande kam debbo muyay o wurti kadi ngam majum to en jaadi en go e gonga en bi debbo nda ko kuwete nda do woni sana amen ngam hande to en jaani tura biddo debbo se be yama tawon ko kuwata ko woni sarama ngam be anda ko kuwata ngam hakki mabbe yama go dole ngam ka dole debbo wala sana ko nyamna tama ko nyamna tama ngam nyamnugo debbo dum farilla ha saro e malesa e gonata tumbe do nyamna ma nyamna debbo ma na dum handay wadata wadata dole saro en debbo yama on hakke ma e yamu ma ambo ajabo be wi'a gonga hande nyamnugo debbo dum farilla tegal dum sunna annabijo amma dum sunna tedduka sunna man waddi farillaji duddi hande a nyamnan mo nyamnugo mu dum farilla hande a holtinan mo to holi dum farilla hande a nyawndan mo to o nyawi dum farilla kadi farillaji man duddi fuddi ha daga do ngiwam janaba dum madu farilla en gi sunna yahi moobi farillaji duddi waddi tegal na dum hunde fijirde sanda boro wolwi jonta o wi tegal na dum hunde fijirde ngam mi waran ha sare mon ta mi wara wi'a andaya bawo bo be ngewti di bedde bo darawidi ta de bo yarba bo hidde ko yotto goddo fere arti mo jawmo mota
o yotto wi akay sanda min mi andama mi wi ayno mama war a wi ayno war min kam mi wi ayma jawu moto wari japti babal kadi hakku aybe man du hakkunde meden worbe e robe kadi hande to on ngari ha sare a teddi debbo on nasti don der sare ma on don gondi to hande ta fuddirimo fewre yeccumo yo ko yahata ko ba ha sefene abdu ta fuddu ko a wawata sefnu dede ko bawata sembe ma to kutu sensa ma to kutu sensa hande a wurto to ha sana'a mangal kuwata borol kebata nyalomare a wi a semnena mo boro tati nyalomare hande a moftino cede dudde ado semnena mo boro tatati ha cede go jey timmi ya jokkoy boro borol mara kebata go yoda kay inde a waddi mo a waddani mo sefene borol o wi kay min kam mi woy banni boro tatati gaddanta yam no wadi a waddi boro hande ko de fanmi no cendiran mi moy nyaamata moy dalata do kam mi harata billa fuddi hatun ambo aw ma turtenamo hidde ko heba borol man ma dakira jokkirana kugal be kudi dirabe ma holo ha lawol holo a warta de bo ummitinani fayin don man do yale a heba avc to avc wala to don man do yata wadda billa to si en ngeccabe gonga en kuwa gonga do gonga yan e to non majum e to en garti wakere robe bo kuje dudde waddata wato sergal Safiya Sali na mamadu bismillah hande en garti garobe na debbo go o baba sadu wolwi o wi debbo se latta se wa kujo banni debbo se laba hande gorko warda sare baba sadu wi wara tawa de nyori ba adu suru banni kadi gorko warti wari tawi a nyorodo to o wurti yaso tawa robe labbe ha yasi ko wadata hakkilo mako hotango be ya dole to hande ado dakki o wolwa sanjata ayiwata kuje do takkita saaje gando bikkon pado nyorwi bikkon sala bubi do sawla bikkon bana bikkon der koseje be ngoni namin kami anda to don man do kuje do sarbito wolwa sanjata limci ha itti fu sakkina tasaje bubi do chawla je be nyamri fajira alallai je on nyamri midi alallai wari tawtide ya fajira je on nyamri kikide hauta wiya se fajira alalla don man ma wadde nyaw kolera fakat to non man hande den debbuto latti o bonon naajo bo hande to o sefni kuje o waddi o wido en nyamra ko ba asawere o wada dum paka o nyama der nyande didi tati atimmini to don man fudo wadda sergal ete non hande bo debbo jurni no o tumde ata sare a atti mo sare tum o do yurni hande o do keddu o andama a warta toy wayne na'am o lotira gada sare aw ya may ma bo a wurti en andi bo sardi to debbo wurti ya may gori ko en andi ko yo ko be bolwi do majum modi be don se yama mi wurtoto to wurtake man do bo ha o yami ma do ton man o yahata amma don be gare jama sare wonde be jaha sare ndiya o wiande mi wurti kam accule mi heba mi yami yotta o yabonde go mi wurtata ko fayin law don man do mi jaato don man fu ya hay welay to don man do kanyu fu fodan wato ko latti sergal to non majum bo hakilanta abdu madu debo fere defan welata fakat kadi to a wurti a yaya restaurant jido da restaurant do ha ko do weli ta warti ha mabuta defi do tan ha mabbe wada jawleru ha yo to jawleru ma eggi ha ma hoti yasi kadi se defon nyamdu wela ndu ura debo baba sare en sef non se fene bodu e to do bo safi a waddi hala gotka ndi en bonni yo wa en bonni en bi se nyamdu wela bo to se enen man bo en gadda ko welnata nyamdu ma hande a sodo e bokko a waddi non be manda be ndiyam chokam a wi se o defa ko ura no urirta a waddanay mo nyebbam a waddanay mo biiji a waddanay mo tinyere a waddanay mo tomate a wadde kusel ko welnata ko no ha ko dirta da ba mi giddo kusel ya gerto da min kan genni to ande to se a wadde ma kawti man patto waddi nden o defi welay do ka wodi ko wonugo da du ma defa welata to don kam o yamtite to mi andi wodi ko abdu bedde tay de ko min do kam mi yetti ma ruda mi yidi mi yara ma siwto sedda da wolwani e hala wuro tibati wuro tilimgo wuro lingi beldi tilimdi di bawda nyamugo amantum ta ya wardanta amin hado be safiya diga min kitoma duta mi yidi mi yara hato ma en dara daraja lamu samakki woni lamu samakki dume daraja man en jehema darem pame bismillah min on dum samaki jere samaki abdurrahmanu di ali samaki tani ko samaki alaji goyo samaki hamajam
ni ko shamaki musha dum lamuro lamu amino lamu shamaki min on lamdo puccu kala puccu je vurti mba am to yotti min on shuglata puccu sare lamdo min on lamata lamu mai min on shuglata puccu sare lamu kanjo wadi min on do lami lamu mai to min on bo ardo de himbe puccu pat min on mawdo mabbe kanjo wadi to mba am yotti dole min haura min huwa to hokko puccu min yata wadda to lamdo shodi puccu ko ngawdere ko marwa ko garwa ko kano ko yola ko hatoy min on yahta mi wartira puccu mai mi wara kala mo yidi voko puccu bo pat min on be tokkata be yabe ema hasare min bo mi wara mi voluna jagordo jagordo vi noy goddo ma yotti jogu kona mi vi barkama o wawa jogu ko barkama vi to hokkumo mi itta mi hokka kala mari haaji kilbu min hokkata be barkama shoda kilbu hokkam haajungo min bo mi ewna derken puccu mi sendina be mo mari haaji daddare barkama shoda suudu mai don suudu kayen mai don min bo mi vurtina to himbe joyi to himbe sappo mi sendina be pat ni won to be mari haaji kirke barkama lora shoda min bo mi ema yaabe ema min bo mi wara ema barkama barkama vi hokkube mi vurtina mi hokka be banni mai on tutungu o shodingu 1 million o shodingu 1 million o shodingu kongu joli bo hasar la mu wonata mu meda joli ko sare talaka hangu umi pasare la mu ngu jorata tutungu a o lumari ko fere fere o don no mari binga binga on o fa ayno jurde to on binga wari ngu daddi nane o fa ayno binga yende tuki fajira jurde o fa am binga kilisa bo o fa ajina inde puccu mai on jinar to wari ngu wati jonta binga on wati lutti jinar de goma na so be abinga ni shamata buda abinga ni won hato goma na so bo wondo to mi shamaki mabbe ni on shugnata be ni on watta ko dume to yakam ba am dando yotti min warata mi lashi na mungu fawni na mungu bana yende ayi min fawni mo do o va'a to o lori warti bo o jippa ni goma ha yeso mako to timmi min hawra fajira min wara min hobna mo be shomri ni on ko gal kanjum on la mu shamaki be do mari lawan lawan gordi don mi do mari sharkin dawaki mi do mari sharkin hawa mi do mari de kambe bo sharakin hale samon be do bawa mi non mawdo mabbe to mi wala lawan huwa ko galmai to lawan shotti sharki dawaki huwa to sharki dawaki shotti sharkin hawa huwa ni ma on ko de masharakin le samon e wato dum la mu shama ki do fappi ha shu do amin la o mai fudi wari daga hamasham bo hawari yotti jamon lamdo hamato ko yawa on yotti mama am lami baba am lami bappa am min ko baba am lami dum baka am lami min bo hande min won do mai ni mai won shudo amin do kanju won shudo aran ngam shudo amin la mai gado shudo amin la mai wambai shudo amin la mai shamaki mai pa shudo amin on do lami da mai to ha gal hausa en to bi ewni gado don shudo amin don kore kam don kore shudo mai on shudo kore kon gado be eurata to daga gado se shama ki on tokata gado bawo shama ki se wamba on tokata mo nde min bo hande sambo mi do mari sarake en tadi ha bawo on ko do tokka tan mi ta do lawa sarki dawaki sarki hawa e kon mi on hore mabbe to ka yo wa kanjo wadi mi bo mi lati dum mawdo puccu kam do kam hande wuro kam kala mo vay puccu bo pat kam dum suka be amon hala on puccu on do woni mi ni mai on Derabe en getti ummatore tibatido ardungal lami do mabbe Hamidu Bello en don tokkiti be shirya meden e jotta Abdu ko mami yidi mi yamma hato e aybe buri dudugo gal didi fo naam gal gorko be gal debbo amo kama misalu ko bo yero bana fulfulde me lamde naam bana bida hato e burdi arande ha gori ko benen wori worbe Muhammadu en numa jota de mari kore men ha sare ko borobe meden e yeboto ko dum e fajita warti ma ku garbana jota to mi hoti sare do mi itta do mi sakkina
min sakkina wi'a hosu do hali ha panduma de wurti habdule wo itinde sounde resunde ha handinde rese kuje bani do ta wadu sai debbo ta wadata amma be hore ma wadu hollumo do fu yidde on o yidde andi o hakke makko wakere go amma o hakke ma wakere go ta accuru no fu yake fere ya limse fu nyoro wadde duddina ha be limse fu ha nay ma bodi limse fere je ha nay tumtunde bo lonninta mi onata inde ma dudde do andi de an on haani lonnade yake fere ta yebu banduma ha hunde fere kan ko dume sa debbo tan an kan ko pade ma yake fere bana wadugo sirashi do hunde koydum bana an fu a foti a wada hunde on hakke ma wadu a heba daraja ma annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam be wi yake fere ta mo hakki sho don defa e hore makko an ko watta wata do heba barajare ma min na way gami manto to safiya mi don defa bana andi ko debbo defa ta palmi foti mi defa yata do donc to en gadi dum ene ma on daraja mede on yake fere to debbo o nyawdo fota o ya hakki o defa an be hore ma foti a defa hokkamo ta yote fo bo hijo tan ko o marai bandira ha duwala ko dirira ha duwala ha sera saita e oni ko adama ha gawdire goddo warana wadu fodde ko mi andi amari kugal amma fodde ko adilla kugal fajira habdu harnu ko gari dum dada sare umma yaru do modu lekki mada ta ye bama ko dume a accana ma ko dume den fay worbe yida wallitago bana kuude kilante sedda non a foti wallito bana asawe be alat do duudi heewi enengu en jahata kugal bana ko be ha gomnati do ko be ma ko sare privé dudde huwata ko sunyalande alalle dudada sare hande ka en senda kuude kuude no amari anka nasu yaw defutan ko larani lotu yiwugo bikoy e lotu go linse kuje wugo salon kuje fone accina dun hande min kam mi wadan efta bani ay do kam kanko fu andi kam mari baba sare ko lare ma nastan be yidde ma besdan hakkunde modon ko gaño ma wari sadum be wiya gori ko ma do wadani ha yasi kay to siftori ko wadata be makko do wiya acce sanyande mi yibe gite am jabay mi jabay to ay to a wadda yidde na ha yidde na ha leso tande woni yidde on ko to fu bana ha wallita go hakilanta kuje bani do hani wallito debbo mada an gori ko ta de weti tan a warta jemma a hudina linse fajira ita shede se feneta a sakina a dilla hani anda hunde fere bana bikkoji me do jawbe jangile a jamia be islama do ta warti yamu mo dada sare noy hande kam a hebi wakati a witi ikkoy men na ga yak fere o don sugli ingel do musina do woka da o defante nyandu da o defana bikkoy ta warti ama wallutu galle witugo bikkoy le a wiya bikkoy do gare jode mi jangina on seda ne mi latta de jimodon tatum a warta ho adon holana de bawi hande ka latta di ko do a yebi ke ko dume dume diga arta jamo ka ko wadi ko sali andi kude ma yake fede do duuda nabe to ayi do ungal worbe e lotena rewbe mai naam rewbe arande yebare naam yebare duudi rewbe a soda hunde naunde ko anda cede no amajina hebinde kayan ko larande bana hunde mere awe mo hakkilan to fiel gel hakkilan bana ande jotta e mari television ho gewo ko bi ata écran plasma do awi amo tum hakkila ikko mi andi binge to no pama o wonnan o fusan ko dume watan do hakkilo useni an woni de sera makko tumtum o wi'a o nani ta dille hosi telecommande o jamni seriji hosi telephone whatsapp papapapo ko yali mo bikko sankita sare wada bonondaji koko yalimo yake fere o wi'a bingel batema mawdo mo dubi sappo ya o defa kanko hande o don sugli o don lara tele wada pawne makko jodo binge ya wulna fayande wada kujeji wala mo foti nyama ayido dum fu yebare garrewbe useni be hakkila galton andi be wi to gorko wala don ande bo alati gorko mai alati debbo mai fudidi ga a woni chef de famille wakati mai asulanto ko dume ande to mi wadi jahanga mi wala don ko dume a watta do an sugla to bi ko dume to habe hakkilana yebare do na'am den fahinta sewaku baniya muhammadu wol wedun nane to debbo ardinay sewaku wallahi haton sergal fuddata banni diga hore makko taw fakat to ardina dun haton o anda tay gorko fudi ko banni wado mi jito do lara do andu wodi ko yiga yake fere semtene do gorko no semta yugo mama hunde fere kan to lara ni hore ma wedi ambe hore ma watina dun hakkilo a fama a hefta be wodi a hefta kan tay do mi jito do wodi hunde fere nyande a tawi gorko wima yidi bangugo didabo a jodo debbo ta joda do woka du a tefata ko wadi ha hore maada larto hore ma daro gala wiya gorko do ko wiya diga mi larta sare o wiyete laru dada sare to nanon ta sanjay
mi bangan fere diga hator andata mun sewa ku mada hore ma otan bani amanna abdu ni minumi to a wondi be goddo kam to e andi ke ko sewa kuma ayi o daki do kuje fere kam a geti yewnutu gomo ahani yewnutu gomo to andi o wala sewa ko gal ko tedo abi am wayne e a joda jo ina mo ngewti da kanko o fama amman to ayi o sanjaki do ka foti abi a banga e dada sare ko a besda amaria kam minumi ni yo wada ko wadi gam to en nyukotira sai pat atawa e konde fu en keba e problem importa en jera dum dole sai bi e otiren gonga de en gondi kam wayne ndanda nini no ngonirda dum yahanaya to nayi on pamotira banni sewa kudo kanjo ni arande lake yake fere worbe sodana ol limse tilimde gesne en nawde hala ko lotu gode ma haton problem wara for problem ji wara bani do hala kilanta ka bolwante hala kilanta ma nyamdu bana mamadu wi debbo de fantama nyamdu du handi du anyamata hara ayettamo dole adilla yasi ta yasi bo tabe don defa be boddum defo ma bon debbo bana ma defata yasi ma dum wadde fugo dole wi'a dada nyiri do ka useni amari bingel na je fotti mi andi gam bingel ma andan bana ani demi euni ta bo dada sare e meden be ekkitina bibbe mabbe tamari budure ha sare de mari dubi sapo dilugo yeso de a defata fu eunuma useni dum o wara o watana ko watta hakilo gan dulbe don dilla tele jotta do Mamadou be Safia be anda de fugo yake fere gorko ma ekitinta debbo to yidima ma se o hadda ekitima ko bo euna goddo fere jangimma ta mari famu a fama gan o yebi ke wakati saro en gatta kuje mai bana nyiri bokko do follere do duddun nanasa nasara anda dun dole mamira en dadira me andi dun to bibbe men bo buduje to ngata hakilo on gino dun defirte noy to ngari ci e modon ha sare tegal nay haton bono ndaji fuddan to useni buduje meden padite dada sare meden ko bo dada e mon saro e mon rewbe on ekkito no on defirta dum parmal no ekkitine fodde ko on jate gal o ekkito dum pat ta umen on ta han ya tegal ko andudo haton fu muskila wodi Safia Sali to hami daro bani do fodde ko Mamadou Mawdi ko bezante to wodi Abdou Bo ma yettama ko duudi e bo se Safia Sali mabbe telefone inshallah e on abi enje mabbe naam to jotta mi yamay Mamadou e noyrobe forsobe worbe bo se ngadana be ko be bawata to Safia jamol teddugol do kadi hande gorati ima on don gondi a andi ngartam mako ko ngam yo wobbe bo nyukkinan robe ko be kebata debbo yotta heptugo ko gori ko hebata to o anda no gorko hebata to a andi kuno waifuni a andi gorko maado to jawmu jawdi a andi to habdo a andi to talakaajo nono na andi on don gondi deni Allah wadi ado munyani mo ta jamumo wato hunde ko burata mo sembe robe don jamata goribe wato hunde de burata gori ko sembe hande a andi o yottai o sodene hunde boro temerre a wi'a se o sodane boro temerre tunano adilla hande ngam o yayi yo wabdu ngam yawgo ha keddirabe ya lara robe do gara be anniya min kanda ko gorko am sodaniyam min kanda ko gorko am sodaniyam wodo mantira o gogo jodani ma wi'a min fu gori ko gorko be mari ba mako ko wadi min ka gorko am buwe nyamata na kaza mi to warti mi do renamo o yottini hande a warta da o wi'o do fertane to yotta ta hunde ko do juuti dumi wadi o wolwata dumi wadi o wolwata to aya subni tan der suduma wurto min yidi asode na mi kaza kaza do mi wala a wala dumi to hato dural fudda ta ndole worbe mon sodan gon ko be bawata laruto o wawi o sodane wi ay on gonde o sodanta ma a o sodante do kam dole dum do mako ga hande to bangi ma o waddi ma der sare mako o baba mada o dada mada o hamma mada o bappa mada o kawma kay o fu mada ngam be bi aljanna mada les kosde mako woni ngam ko ngidda fu hande ka eggido saru en manga saru en maka dany ma njogi ma nyamni ma mauni ni ma jangini ma hande de o wari o yotti o tori be ittima be dokki mo kam be itti teddenga do hore mabbe be rontake be ndondi mo ngam dume annabi jodo wi'a ko moy jonder meden fu dum gaynaako e ko moy jofu bo yamteten do gaynaaka mudum hande to en koti hande to ni a bangama teddenga ma sottake ha do saaro en mada be to a julai a do tenay gora be yamata babirawo mada an ha gora be yamata hande to a hollaimo babirawo ka habdi holli wadi dede ko wawata an timmitinta to ngam majum gorko do kanko wadante ko dume a wonde be mako ta billumo ta jamumo ko wala yammo dede ko andi hunde ne to ami mo hokkete
to a hikkani mo yan warta kay ko wartu go sare man ma o yida warta to wurta ke ni o dum to warti sare ni yowa dum be gam fitina do sare sai caka jema ma o moma momugo o nasta to weti weti ni o wurti fayin gam dum be sare man welay jonde maju welay to kadi si kabde ni gam dum be ngaden ko nasara weta dialogue si ngewti den to hande bo wodi de wonde abdu gorko to warti wodi kuje don seri biete na der tele be telefon whatsapp ji hande o do bitta whatsapp ma jabba ma wartina ko larata mama a warta ma o wiama a jama mo nyamdu ma o wi'a bingel to bi kono bingel ho ane a yama mo ndiyam o wi'ama ndalonde ko yami mo fu wi'ama wadan hore male o do fali do korwal salon ante ko salana ana wata wargona bitta telefon mako kadi an bangimo an yibi sare ma an yari cede sadaki abdu wodi ko biata yo muyalde a wolwi nane do a itan cede ma soda avion a itan cede ma soda mota a itan cede ma nyiba sare a itan cede ma wada ko dum e goddo warta wi'ama munyal amma itan cede ma yara sadaki be kabbane debbo be gattire ha sare dottiji mo ngidi do fu wi'e munyal cede a majjini kadi ni wadi de a soda million mota be bi'ama muyu amma a wadde di ko sembe ma muyu kadi dole se munya ngam handi a warti an ma a sumi a wara babal kugal ma be mettine bernde alura be himbe ha yasi on jokkira a warta sare de buma larata ma a jamande mo wiyo ma ya halonde to ma mo wadu be enta ante wolde aton gonga ko wiido aman worbe fere on waddata min anda bonondaji mai ko wadi ga wayto debbo don lila mate do lila ma wana mo kuje sai worbe fere e onama be do wiadum be hausare miji ajja a wati gonko ajja an kam bodu me a watta debbo ma woni patron ma nabani nabani la wala yide on yide on debbo ma foti lila ma wana mo hunde amma an o wadata no alire tamo ha o wadana ma bana muhammadu wiido ta wadata tum hunde sedani o wi amma wadata na to bingel do woka do wi ayata yeftamo na to kuje bani do andi o yeftan wori no jamirtamo a arta yefta wara hokkamo le a wi useni mi don sugli baba sare jogana bingel do le yeftanamo bani be warta ma wi amo bani no non o li yaware nasi yaware nasi amma hande to le ngewti da kam na be ay dawridal anelan mo nelete der yide ngam annabijo don non der wara walla to nana Aisha do defa annabijo do wara he anamo hako be don defida be don jori di be don ngewta kay wodi be don bada daddade fu ko meta course annabijo meni wadgo course be nana Aisha nana Aisha doggi dadi mo o wolway jote ka o reni ha fabbi yake nana Aisha wadi bandu se o wito nana Aisha en gara course fayin de be wadi daddade go fayin se o daddi nana Aisha go so wito mi wati ti ja daddi no yam go ka do panda der yide na kadi en buri annabijo na to dole se en kolla robe men yide en gida be en ngewti dabo to robe bo se en be kakkila wato yaware ha der fijirde man do tata be ko ida fijirde be njawa en ha der majo banni so dia mi woni patron min komanda ta sare ya e no be bo fudi e no be sa be sa amma mi andi ayara en siuto de fodde ko banni abdu bo mai kam yara en siuto de be nanta ta kiare adama ba minda lorto de wodi kom besdanta en sedda bismillah reshi Dunia ko dunia salan, Allah dengi yang tiba.
lorto yake e ngetti Adama Baminda be takiare mako wi duniya ko dume fu salan Abdu Goma ko be santai e fakal duniya ka on hande e jango safe sali hande mi don jango mi wala banise en anda ko en kota fu en mari ragarere kanjum ko en gatta fu bo en tefa ragare men de woda kanjum en gadde hani en kuwa kude latude de Allah yidi do sunna meden ta en nasana karambani ji fere de biata en kuwira halal en acca haram inshallah en kebay ragare onde safe sali nam safe sali fo de ko e fuda e wonugo do mi el lortana hala sewaku duddi hewe andi hatum muskila don banni Abdu Goma ko bezanten an debbo inshallah bana min Abdu Goma ko mi lari en bolwana sewaku ko larani kilanta defugo na'am emi andi himbe dubbe atawai goddo baba sare mada sefna awa wa defugo an anana simtu dum ko yamugo keduma da kono da dirdi ko mada yama ko sa kan yamo kan ko baba sare baba na Abdu Goma mi wawi defugo te yami mi holle andi baba sare en fere kambe bawa ta defugo ko ba ingo nyebba mabbe bawa ta wa jiama wulugo jam yawa banni atawa yake fere debbo hosa tankango kam to be waddi o taja pat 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 o haura tan o jonga to nayi to baba sare warti kam dole mudum to warti nyami nani ya hanai dum himbe fere bo semtai dole mako se o dilla o tefa nyamdu yasi dembo baba sare to fudi tefugo nyamdu yasi diga don warta e warta jamdi diga warta eno jamdi jedidi yeso atawa jamdi jetati ha warta jamdi sapo sapo e go jemma doka ha warta problem dalila no o bidinirta dada sare mako heba fu o wadda amaria fere to enen dada sare se en kabda imbawa kilanta dembo fa mi yewni toto worbe ko larani bornurle pamare de der gam hande mi numi debbo mada se a hosa sarje mako bornungal mako bornurle pamare dika de les my ha wargo de do gam ta bi dada sare mada fauna noma en andi yake fere be don koltinay dada sare tema nyande wakati suma itan ko julde suma setonde yalti dembo avi aidi dada sare mada fauno o boda o ura bako a warta to ta sodini mo bana limse suma itan e kungida fayma o taskoro borno de bono de hande jango de timmi to fayn o rena na suma e wari fayn dano dana yo wato kanjum fu e mi dewni to baba sare en be ko sata e be aynata robe mabbe alis be ko kata be ko no famdiri mai fu be jogito balli mabbe ko be ngujata bandu mabbe hani debbo kam fauno o boda gam to faunaki baba sare to vurta ke yehi yi ko do fere yasi e mo fauni na dole warta baba sare warti lauta bana bila don gonga amma yakeji mai fotti dai bani Abdu Goma yakeji fotti dai ta on ko burami sembe yawa aso dodo to mi sodi sikam je boro je mi watiri jabu kam dede jabu a fere jabata yaware on bi ko so dan tanji safia boni nyande yati de fu dede jiba mudum e to na be famata goddo wi'a iri be da borni o yidi aso dan namo to min bo yake an yottaki mimi so dede je boro je boyi fu sere be mai be fama gam be fama dum sedda mai be bima goddo no lada nunda ummo yaha dole mai se en putira de je boro joy ma ha en vaito de de ha ko maran din ha bana muhammadu winane yame ami yakeji ami de de o andi bana kuga kami wate andi no jobari an andi yakeji an ta jama hunde ko burata jobari ta jami ko buri jobari kan to mi hosi fu mi okima ko nyame en kolta de de me diga boro joy boro sapo boro no gas ha en jotta milliore bana luttube en fudda hosugo e onobe safia sali assalamu alaikum Assalamu alaikum. To useni eone ami hala mbado on ustaz sautu telebo heba en famto tira mi isa fe sali tegal gar gar balle didi. Naam. Balle do ma. Balle didi. Balle didi. Be happy ngal jumbare ngal timmi alat altine hoti asaro e makko. Iro botel. Mi jami mo gaw eone de do lara shura je wliru do. Ko woni sababu? Laria. Naam. O jami mi wi yo tegal ma on dole na. Saro e ma do dol ma o wi wallabe do lamo. Ko bi eten go sewaku andi bana bete fulbe pullo no sento bani minumi de yahi nyande mai tammi de baba sare mai nastani mo yo fasit woni ko yi parbulo no tarani sewaku mai woni ko yi de minumi baba sare ko ano tefa mo don no fauno wada urdi to fi jomi to de ha sare walde wore do o yi kujeji jur pewe bo o tawi tema ko o wino pat o yewi tawi dum fudu wala
ayi se wa ku be fewre kanjun na sagate ngaldo hade de ko biida do ka jotta o bi ayam o yan ko ta andi be alla kanko o yahi amma jotta o fasiti fayin mi lortoto abdu sedda hado ko biida ko o wima den do bolon hala se wa ku kadi o wi on man de nastani mo o famay e kadi no o muyiri mo hala belka eto hala belka na battoto mo na mo battori mo na haito hoti sa na hoti sa de o la na do sagli hadi hande o do muñe o do warande wiete mo gal kan andi ngatam mo gal nyalo mare wore amu nyanne yanni ko nyalle didi tati ko lewru no gal yawi bu yanni yalle sedda na do batte non an kami wude do fewre nasti akko de saka mabbe gonga warai to yayi sare mai ko gorko ma wino par o tawi ko hotel wala yowa no wa imay bo tawi na banni to ni ka walori to banni mai sai ene takile ondu ko men do yola tay ha mayo mango e sai fota e yino tafe sali en dudi wolde ma setin en foi nana don ka don ka shayi amma mi dimi yara en jara shayi dawara amma hande en jahan ha fatude nyubel en dara goto meden goddo mali safe sali wada dubi sappo e mod wala imo sora sipa shayi hakke beldun shayi ha aje swala sodani mo motel pamare ko ta pus yerba yerba do ngel ko tati do tembe tati do heba o wancha so ya shayi o wadi yel wata makko humpiti himbe gara metto shayi min fumi yal iri min metti ke shayi sai welu go kanko bete o ga shayi ha nebel tay yar go sai belki on jaha masa shayi goddo mali o nanta fulfulde bo dum bambarare o wata be français je ma dare nyande ko yel wata yettore ardibe group alay baba dan pulo be walline de be gara nimo en jaha ma dare ya wadda Yeah, yes, yes. Concentrate up the child.
aujourd'hui, c'est le fête pour tout le monde, tous les vendeurs étaient aujourd'hui. Parce que tout le monde s'est content, les Beskinais, tout le monde. Bon, les CTE, je remercie les soutenants pour passer eux m'ont soutenu beaucoup. Avec les DPS, pour nous et tous. Et salut tout le monde. Mais il faut le bébé la gueule, avec l'Ouest, mon bébé la gueule, en Camerounais. Les rebelles parents, non, sans Dieu, sans Oulon, là. Bon, oui, pour ce n'est pas pour ce Dawara, ne comptons pas pour ce bébé. Car ça vous pouvez vous visiter. Vous battez, n'est pas un roman. Après, mon Rokenéa, bon, encore vous battez. Teki konde engeti masa shay wala wakati fajira nange jemma pat ayaran shay bana abdu ko mamimbe mamadu dalailu naam fakal bismillah jare shay ko defu bani endembo abdu jotta mi lotto togal mada mi yamuma e dume woni bote walu en walu en umari bote maudum ha tegal safesa li ganyande habbode kambe goni gite saro en andi yake fere bana finata meden saro gal didi fu be warata ko be wara be jodo sera be ardina bappaño ko de dira fere be wi'a an jabata o jabata cede ono waloto tegal bibbe ami be hokki on amana manga dongal mangal aman o yebongal bani yake fere be hokki on dongal do gandumena gangaron tan o yama o hokka on jaba sadaki o lowajer jiba on jab kita saro be nana maminka wala ko yalla a anda goriko be debbo be do mari lambaji mo on frido to hunde fere fe'i hakkunde mabbe ono woni arande en be ewnata debbo wi'a dada ko wadi ambe gorko an hani a wara sare a ummo a ya tawabe ha sare a wazobe tabo tokku gal debbo tan ta tokku ga gobe ha hawrabe a wona chaka a famtina ko mo hakke mudum amma dudde gatta bani sa fesali nyande be ona wi amin kam wona ma wi wadon tammi dotti min ka wala ko ala mi anda kabde be masibo modon nana bani to ha ft chaka hakkune mabbe alla be ummatore je jodi de tatu nyamata on a hokki na mi hokki a yerdi na mi yerdi den wata nyande on ewnuma der mo de to fitina wodi bi an kan ko yaluma wodi ko yaluma alla no jamtete sai walu en kula alla useni wakati to fibbono ndaji wadi gorko don turti be debbo ono hani jaho pewno hite may gulowe sare mabbe ganto debbo be gorko turti hite wulata de sare mabbe to safes ali sabi be kakila be jogo amana kanjum e onito to dembe inshallah to aitama abdugo ma e jotta mi lorto to gal muhammadu mi jamete e noy hande sergal gal be dolata gorko sera debbo mako to e der serle wod sergal gal gorko o dolama o sera debbo mako ko wadi bo hande dadirawo mako latti esirawo debbo on wari yamimo bingelam seru debbo yo kadi hande o do yidi debbo mako do yidi mo dada bo wi min dayima a musini enduwam seru debbo wala no salinira kongol dada mako hande to sali ko dada mako wi mo be luran to dole mako si o sera debbo man gam dada mako yami o sera ko wadata bo dadirabe worbe yamata nondo don sende gebe wakere wonde robe man do jawa esirabe mabbe man to amadu amata amma wolde senda kay ono ma wodi ko bezdata assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh
Alhaji Hassan di Gabanyo a Jabama etama ko on fu mo on gonda mo on karu jini yana ba tima yete useko wala o be be on fu mo gonda mo on karu jini useko ko mon jini jini o wodi o weli useko Allah Allah wala amin wala Allah wala min dokira ko na ta mon ni ko jumla ba ni na ta ma to useko Alhaji Hassan Bani Bani fakat bani mamma do tokita ha dari to e nono bolwa hande dum yaware hande debbo wala no yawira dada gora hande dada gora do dum dadama dadama ko dum dadama baba ma ko dum baba ma an bo dadama dum dadama ko baba ma dum baba ma ko hande toni o yawani masarum an man ma welatama wala no watta dadirawo ma ko danyamo o mauna den wara o te an go wara darna yaware darna ngaba hakkude ma e dadirawo ma ko wadata e wakkere wonde bo dum worbe man gadata ha robe man jawa dadirawo mabbe majum to wakkere wonde bo fan tawa wodi dadirabe kambe bo be marata billa wane be billinta wato biddo wato debbo majum ha bura sembe e to hande an gorko bo tata wadi yo hande nay wodi hunde fere hallunde abdu a bangi debbo on don gonde dum debbo ma do yidi modo yidi ma dadirawo ma bo don kanko dayima waddi ma duniyaru a yahi lumo hande bana julde a soda limce a yita boro temerre a soda wurre a wara hokka debbo ma a yita boro chapande jo a soda hokka dadirawo ma wallahi Allah tunangi ma yofatama o wi'a subta yake fere ko gorko ko debbo ko dada ko debbo assalamu alaikum assalamu alaikum Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, iko non pija be bikoy. Be don dama on te baba sare. Ngadan. So sa wallita ma joga ko bingel ayo ta telephone. Kai wala inja petel ma. Nam nani ala wi accu accu. To bismillah. Baba sare walon accata ma. Ko ron haban do telephone ado ka yidde boddu boddu. Ado ka yidde. Bismillah ko be zanta amin ajja. Diga tebo. Ni rafni wan onon gonde do plateau jaron de do television GDS useko diga vo twe ngalande ah barka fatimatu to barka na mo ndo na ya mundi to barka ja fatimatu ni do ha ni do ta ga jiasa de amma banyo ah barka Oh, yes, limon on fukat ngati mo besi ngati pa mo dan ta. Uzeko anja. Barka ben getti. Assalamu alaikum. Bani buri to jodi sare o ngada dada do ma on pija. To dedi. To. To. Jawe e one be jaware o wakati badi Muhammadu atimina. Wakati bala ke do bani majum do hande ste to a sodan man do to a sodi gol boro temere hokkide bu masor gol boro temere ku dara ma to a wawan to wata basondi be wata ta fon jojo ta fuddu ko wawata e bolino ala man assalamu alaikum ta fuddi do andi aji pata do assalamu alaikum banni assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam aja pama laji digatwe marwa aja pama jamare jamare Mi do hedi tima. Ko dilli. Assalamu alaikum. Abdu mi ya engari ragare shiriya medin. En ko sa o ragare jo. Naam useni onon to ngimi jabake on anditi o don sargiti na weyoji maden fayta on ewna
min famata on. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji diga toye? Diga Marwa Hamza. To aye etama Alhaji Hamza ko be zanta amin. Naam. Ara ki da bani ngetti amin amin sai en kutindira amin amin to en ngetti ko duda sa fe sale ni inshallah dugo ma e gaira gare shirya meden mi jama Muhammadu Bolide mudum daga to Safiya Bolide amra gare je kaddamude min do ngetta wato Alhaji Baba Danpullo gittoje dudde de timmata hande min joodi ala fu min gettan mo ngam sababu mako min joodi do to mi do yetta bo lamido les njerem mo Allah bangi dara jamudu El Hadji Hamidu Bello mo min dari jotta do puccu to kadi ngam majum e subo do huuciten Abdu mi do torini Allah waddo ngondo jam timma jam on timma jam be cuba wato sube tebe be keba bo semuya to ngadi ma ngam majum mi rofna dadirawam biete do Abbi Asmau e dada sare am biete do Maryam e bibbe am e wato larobe non robe am dudbe madam damir hofnal mu dada Yasmin en komna dada Kalbani en komna Ajja Baba Pasma en komna Kautal Sakol Daneji en Cameroon Kautal Sodelko Cameroon Kautal Annur Cameroon Vice President Sodelko Abdel Aziz diga Yahunde en komna mo en komna Commandant Yunusa en komna Commandant en Colonel Buba kala darobe hande fu en komni be en getti be sai sare warande to jam sa fesa inshallah bigo ma yetta ma mi yetti Muhammadu Dalailu derderabe watan be min hakkilo min getti on ko duudi mi wi'a on sai asawere warore to jam on jaharama.